Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma dimanche hawri ko nogas jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar titruji meɗen ko ɓuuri hewde hande habruji meɗen ko habruji international ɗum noon ko jaabol kanko président Joe Biden e nder attaque mo yimɓe makko militaire uji américain ñum mbaɗa toon to frontiére Syrie e Jordanie taw yimɓe tati maayi hen ene wayno kanko président Joe Biden wi kanko Amérique ko wattoto ɗum noon huula ko oɗo saha joni hono ko mbawi wadde fof kamɓe américain ji kadi ko ɓeydude ñañude ndeɗo haare wonde toon hakkude Palestine e Israël. Habruji men international manaw en toon to Mali, Burkina Faso ene wonde Niger ɗum noon koye jaltugol mabɓe hande walla déclaration mo mbaɗi hande pour yaltudeɓe fedde wiyetede CEDEAO ƴeewen famde hol conséquence uji muɗum tugnade kadi e haraleɓe fatuɓe politique. Toon to Sénégal en wayno fedde yimɓe ɓe ganduɗa taw ko almameɓe e kadi yimɓe anduɓe ko fati ko diniyankoɓe mbawino kadi rendude toon hande ɗum noon ɓe mbaɗi déclaration ñagade kadi candidat ji toon to Sénégal surtout fuɗɗotoɓe campagne mumen ɗo e yontere pour beele deejere ne dañe toon Sénégal jaam ne dañe e kadi kaldigal ne dañe. Ko ɓuuri mawnude toon hande sport en wayno ko hakkude ko janggo jogori wonde ene wayno ko hakkude Mauritanie e Cap Vert e hakkude kadi Sénégal e Côte d'Ivoire kono noon ma Tijani Niang waw hokkude en hande holko woni bilan holko woni hande holko kewi ande oɗo ñalawma ɗum noon ko fati en coftal balɗe ma en jokkodiri makko ɗum kanko Tijani Niang ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en garto detuji muɗum joni siftindon tan hande ko dimanche nogas e jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en garto joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon ɗum mbino ni hono kanko président Joe Biden woni koye pression mawɗo oɗo saha joni ɗum noon kadi ko caggal nde kanko hoore makko jaabini hen wonde ko sibabude jangol toon to frontiére hakkude Syrie e Jordanie drone berlaɗo toon waari dadiɓe Amérique naɓe tato e kadi yimɓe hewɓe gañima hen ɗum noon kanko président Joe Biden o wi ɗum ɗo kadi ko toñangue e kadi kala maɓe jaabo eɓe doole no pour wattade ɗum ɗo en ɗeɗo gueɗe ɗum noon ene wayno ko huula e oɗo saha joni holkoɓe jogori wattade est ce que ɓe jogori yande koye toon to Iran saabu no nder e tugnade kadi eko habra oɗo joni walla ko famnete henno ko ɓeeɗo wellotoɓe drone aji surtout henno tawde ko kamɓe état islamique kamɓe belli ɗiɗon drone aji ko yimɓe ɓe ganduɗa henno ko Iran supporti ɗumen no Iran supportiri yimɓe wonɓe toon to wiyeteɓe Hamas e no Iran supportiri yimɓe wiyeteɓe Hezbollah ɗum noon holko kanko président Joe Biden ko jogori wadde ɗum kadi ko hunde ko question mawɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko toon to États-Unis hono kanko Nikki Haley o haali wi wonde ko ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa henno ko alay saago États-Unis wawa jabtade wattade e kadi hutoro dole mum no potiri pour wawde rentinde hankkadi hono ɗum ɗo hono wattu kanko hoore makko kadi comme ko joom galle makko ko militaire o wawi kadi deƴƴude minute pour donade kadi yimɓe mayɓe hen ɓe e kadi o wi ɗum ɗo ko ñalawma moƴƴani hono kanko noon ancien président Donald Trump o wi wonde ko ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ko ñalawma bonɗo wonande Amérique ɗum ɗo foof hollata wonde ko président Joe Biden ko neɗɗo suusarede ko neɗɗo kadi jiɗɗo toujours wadde maslahaji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen États-Unis ne foti sertude wonde ko mbiyata passif ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe ɗiɗi fof koye campagne politique gonɗi ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe sarɗiyankoɓe kadi kamɓe koye mabɓe e surtout démocrate e républicain ji kamɓe fof ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko alay saago États-Unis wawa wadde jaabol ko yacci pour wattade ɗiɗo attaque uji tugnade kadi CNN no haaliri wi wonde ko tugui tan guerre o nde fuɗɗi ñande jeeɗiɗo lewru octobre ha ɗo gonɗen ɗo ene wayno ko toujours yimɓe mabɓe kamɓe militaire uji wonɓe toon to Syrie e wonɓe toon kadi to Irak taw ko dadiɓe ɓe ganduɗa Iran supporti ɗumen ene jana toon continue toujours ene mbaɗa e mabɓe attaque uji ɗum noon ene wayno oɗo attaque hande tawde militaire uji tati maayi hen koko mbiyata ko étape cakkitto États-Unis no woyi toon guila ko ɓooyi pour wiide wonde hay huuti en yanoɓe toon e batoji toon to mer rouge ɗum ɗo fof ko gueɗe Iran foti dartinde ɗum ɗon ɗum noon kadi ko avertissement mo mbanno Iran andaka noon oɗo saha joni holko kamɓe États-Unis koɓe jogori wadde ko fate en jabade donc siftinde ɗon tan ko yimɓe tato taw ko militaire uji américain ji
mbarama toon to frontiére gonɗo hakkude Syrie e Jordanie taw ko drone mo ganduɗa yimɓe wiyeteɓe état islamique belli ɗumen toon ɓeɗon noon ko yimɓe ko groupe mo ganduɗa Iran en sippo caggal ɗum hono kamɓe leydi Jordanie ɓe kaali e nder konngol ministére mabɓe toppiti ko fati agence défense ɓe mbi wonde ko leydi Jordanie kañumni ma protège leydi muɗum avec doole mum fof no potiri ɗum noon ko ay mo protège leydi muɗum contre kala ko wiyete terrorisme e kala kadi yimɓe nannoɓe toon perlaji walla felloɓe leydi walla ko wayi noon fof ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo ene huula kanko président Joe Biden ko wawi ƴeftude fof hawnaki kadi ma ɓeydu conséquence uji bonɗi wonande haare wonde toon hakkude palestinaɓe e Israël toon to Israël e tungadi kadi habaruji gummiɗi toon to Al Jazeera hono ministére uji taw ko cabinet Israël ɓe mbawino wadde yaade toon to nokku mo ganduɗa henna kuuɓeje kelaɗe ɗe ganduɗa kamɓe Israël naɓe keeɗi taw ko palestinaɓe ɓe mbaɗi toon conférence pour wiide wonde ko alay saago ɓe gartira yimɓe ɓe ganduɗa henna mahoɓe taw Israël naɓe mahoɓe e nokkuji janani taw ko gueɗe mbiyata illégal ɗon ɓenno no mbiyata settlers ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hen communauté international fof ne sali ɗum tugnade kadi habaruji gommiɗi toon to Al Jazeera kanko premier ministre mon Benjamin Netanyahu o wi wonde ko haalluji gonnuɗe hakkude mabɓe kamɓe Israël e leyɗele kadi surtout Hamas tan jeeya hen ko fate no gostodiral yimɓe dahaɓe toon taw ko Hamas nangi ɗumen e kamɓe kadi ɓeɓe jogui ene wayno ko haala ka ne continue hande kono noon hande ne waɗi caɗele nanodiral hakkude mabɓe e tugnade hande habaruji gummiɗi toon to ministére toppiti ko fate cellal mo Gaza maaɓe toon Palestine naɓe tugui hade nde fuɗɗi ko ha yetti oɗo ñalawma hande yettima nogas jeegom ujunere e temedde nogas ɗiɗi neɗɗo ɗum noon ko yimɓe waraɓe tan to sibabunde bombardement ji habaruji men international hande toon Mali Burkina Faso e Niger e nder déclaration jaltude e subaka e hono kamɓe ɗiɗo laamuji tati ɓe mbawi mbi wonde ko ɓe mbawi rendude ɓe jaɓodiri wonde ko ɓe jalta complètement e organisation biyeteɗo CEDEAO oɗon organisation noon ne wayno ko hen ɓe jeeyano kono noon oɗo dumunno fof sibabude kamɓene ɗeɗo leyɗele tati kudditaji bannoɗi toon yenno sanction ngaji mbaɗanoɗi mabɓe ɓe mbawi felliti wiide wonde koɓe jalti oɗo organisation ɗum noon ari hannde ko subaka communiqué o yalti ko en même temps e leyɗele ɗeɗo tati taw signini ɗum ko biyeteɗo Assimi Goïta ɗum noon toon to Burkina Faso ko Ibrahima Traoré signini ɗum to Niger signini ɗum ko Abdourahmane Tiani donc ene konngol ngol haali hono kanko Abdoulaye Maygo wi wonde ko eɓe jogui nimsa no fewi e teskitade wonde ko oɗo organisation kamɓe ɗeɗo leyɗele tati Burkina Faso Niger e Mali wonde teskitade oɗo organisation biyeteɗo CEDEAO ene wayno wodditima e pandaji baɗanoɗe taw ko wanno ɗum ko nden ko yimɓe sosnoɓe oɗon organisation ɓeɗon kadi jaruno ko pour beele leyɗele Afrique ne mbawa rendude e fedde wotere noon ko kanko Abdoulaye Maygo waɗi ɗum ɗum noon e caggal muɗum ko noon kanko ono joguiɗo konngol toon to Burkina Faso biyeteɗo Jean Emmanuel Ouedraogo ene wayno o wi wonde ko oɗo organisation ndeɗo fedde ene wayno kañum hoore mum jaɓani addude ballal ha Burkina Faso Mali e Niger haara nde ɓe goni contre terrorisme e kisal beele naata e leyɗele mabɓe ɗum ɗo kadi ko konko porte parole gonɗo toon to Burkina Faso donc tugnade han e haralaɓe ko fati politique o kaali mbi wonde ko hawnaki CEDEAO woni koye caɗele pour kañum hoore mum ñifde saabu ɓe ciftini wonde ko Mauritanie kañum yaltini e ndeɗo fedde kili hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joni noon so tawi Burkina Faso kañum hoore mum e Niger no wonde Mali jalti e ndeɗo fedde e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati hawnaki doole fedde nde ma usta no fewi conséquence uji d' abord holno ko woni par ce que CEDEAO ne teskira kala jeeyaɓe e CEDEAO yimɓe ne mbawi circulde hen taw joga namdaki ko wiyete hen visa na jogaki cohlani passeport uji kono noon so tawi joni oɗo saha joni ɗum ɗon waɗama wonande yimɓe Burkina Faso naɓe Mali naɓe e yimɓe Niger naɓe leyɗele takkiɓe ɗumen ɗen holno ɗum ɗon jogori wadde et surtout kadi holno coopération jokkodiral jogori wonde hakkude mabɓe tawde oɗo saha joni kala hankkadi neɗɗo jeeyaɗo Niger walla jeeyaɗo Burkina Faso walla jeeyaɗo Mali so tawi ne yillo Côte d'Ivoire walla ne yillo toon to Sénégal alay saago jogo ko wiyete visa gueɗel gonguel ngel kadi ɓe mbi wonde ko fate en marchandise no holno doguirta tawde ne wayno ko ɗeɗo leyɗele tati kalateɗo en kañumen goni koye hakkude Sahel donc taari ɗumen ɗe fof ene wayno so tawi beldani mumen ɗum no kadi wonata ko caɗele wonande non seulement kamɓe ardiɓe mais aussi yimɓe civil en on toon ɓe yeru goɗɗo dokkaɗo en surtout wayno ko wiyete ne bétail ɗum noon so tawi ƴewama joni ko wayno jawdi
jeeyetendi ɓuri hewde ɗiɗo état ji surtout wayno Niger ko kañumen keewi wonde to jawdi ummoto pour yaade leyɗele takkirɗe men ɗo ɗum ɗon kadi ko hunde hawnaki kadi kamɓe Niger haysindo ndiɗon jawdi ɓe mbawata neldude haysindo leyɗele ɗeɗon dépendinoɗe mabɓe mbawata hebde jawdi gummin toon kamɓe koye mabɓe ne wayno ko ngaalu koɓe dañatno hen ma us ɗum ɗo fof ne waɗi conséquence uji ha heewi kono ko jiita e ɗum ɗon hono kamɓe président commission ndeɗo fedde biyeteɗo docteur Oumar Aliou Touré o haali o wi wonde ene wayno ko ɓe goni koye négociation ngaji pour namditade ɗeɗo leyɗele yo gartu kadi mbasa yaltude fedde nde o wi ko wawi wonde foof yaltude fedde nde ene pour so tawi ɓe mbaɗi déclaration nangat ko inane pour beele ɗum ɗon wona effectif ɗum ɗon ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Nigéria kadi kanko woni président en exercice fedde nde o wi wonde ko contact uji ma mbaɗi ko rapidement pour jokkodirde ɗeɗe leyɗele tati ƴewde hol caɗele bawɗe réglede e kadi hol solution ngaji bawɗe daneji ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko déclaration kamɓe ɗeɗe leyɗele tati ɓe mbaɗi ɗum hande ñalawma pour wiide ɓe jalte CEDEAO toon to Sénégal e tungnade habaruji gomiriɗo to Sénéweb hono kamɓe dental imameɓe e yimɓe kadi anduɓe taw ko diniyankoɓe ɓe mbawino rendude toon hande to Sénégal ɗum noon dental mabɓe ko pour rendude ƴewde holno jaam dañira toon to Sénégal e kadi surtout ƴewde kadi werlade konngol ñaagade yimɓe kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa candidat ji fooɗanade laamu toon to Sénégal pour beele ko hadde campagne fuɗɗade walla hadde woteji présidentiel fuɗɗade toon beele ene mbawa wonde yimɓe jaam yaminkoɓe ɓe mbi wonde koɓe ñaagui ko ɓuuri yodde tawi woteji mbaɗi gañaɗo yo noddu gañiɗo o wiya yetta ɗum gañiɗo o kadi hoto yejjidu gañaɗo ɗum kadi woyi wonde ko ɗum ɗon kadi ko ɗum wonno e nder woteji ɓe noddi kanko Macky Sall nde wonata président ko jiita e ɗum ɗon ne wayno koɓe mbi wonde ko ɓe ñaagui kadi yimɓe candidat ji ɓe e surtout supporteur uji men kala konnguɗi ɗi ganduɗa ene mbawi addude caɗele surtout toñangueji walla haalluji ƴettoje ɗum ɗo foof yo jomumen mbattu hen haqqille yo ndento ɗum ɗon par ce que ɓe jiiɗi ko Sénégal ko leydi jaam e kadi ene wayno ko ɓe jiiɗi ko ɗum ɗon continue ɓe mbawi kadi wiide wonde ko kamɓe hoore mabɓe ɓe mbawi kadi ñagade kadi ene wayno ko wayno radio ji surtout ko wayno médiaji ɗi e nder ko mbiyete e weeyo kala ko haalluji ɗi ganduɗa ene mbawi addude caɗele wonande ittude deejre wonde toon Sénégal yo ndeno ɗum ɗon ɗum ɗon kadi ko fedde ɗum ɗon kadi ko fedde kamɓe imameɓe e anduɓe walla diniyankoɓe toon to Sénégal ndenduno hannde pour non seulement duwade beele deejre en wonde toon Sénégal mais aussi ñagade kamɓe wonɓe toon e candidat ji ko fati woteji baɗoji mois de février toon Sénégal beele ɓe jaaɓa wonde yimɓe jaamiyankoɓe habaruji meɗen e ɗemgal Pulaar cekkitorɗen ko football gonɗo toon to Côte d'Ivoire ɗum noon mbawaten jokkodirde ko Tidiane Niang kono en siftinde on tan e wayno ko ñalawma janggo ko ñalawma jogorɗo wonde ñalawma kadi battaɗa guila no fewi surtout ko wonnande ko nden Mauritanie joote e wonnande kadi ko nden Sénégal joote ɗum noon keɗoɗen Tidiane Niang ko holla rapport mo jogini en ko fate coftal ɓalɗi hande oɗo ñalawma dimanche nogas jeetati lewru janvier. Tidiane Niang bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalɗi gadorɗen kabaruji men ko hello men coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas sati jencude kiwdere ɗiɗi 8e de final gasde ko boyani ko équipe Guinée Conakry kañum samti Guinée équatorial loggol gotol ndigga Égypte kañum hiwdirno e République démocratique du Congo kiwdiral ngal gasirnogo deke on partout tuma nde pay faw peta ko République démocratique du Congo wawi hebde polgu loggi jeetate loggi jeeɗiɗi andamo kiwdirɗi ɗi quart de final Nigéria ma hiwdire Angola Guinée Conakry ma hiwdire République démocratique du Congo 8e de finale en jokki ñalawma janggo sanga waktuji nogas barode teddugal leydi Sénégal ma jabbo kippu Côte d'Ivoire godditen hello men heerorigo équipe nationale mo leydi Mauritanie potital mabɓe kihiɗe janggo sanga waktuji 17 équipe nationale mo leydi Mauritanie ma hewdire Cap-Vert ñalawma janggo 17h GMT ko sitinde bandiraɓe subaka hande hono keblo kippu leydi Mauritanie Emir Abdou wondude défenseur biteɗo Lamine Ba ɓe kuccodire jayndiyankoɓe hono keblowo kippu leydi Mauritanie Emir Abdou holliti hono kippu Cap-Vert ko équipe tidde no fewi jaltirɗo toɓɓe
jeeɗiɗi yeeso Ghana maɓe mbadde peeje fof haa ɓe mbawa heɓde polge yeeso kippu Cap-Vert ñalawma janngo ngam weltinde population mo leydi Mauritanie. Haa joni ko fate ndiɗon mbadi tumnade jayde kiridem ɓe kolliti jagorgal toppitingal fate coftal balli wondude union mauritanien de patronat fédération mo leydi Mauritanie ñalawma janngo maɓe guddit 5 fan zone woni supporteur uji leydi Mauritanie yiɗɓe coftal balli mbawata arde ngam yebtaw ko écran ji géant woni téléji mawɗi. Ɗiɗo fan zone aji 5 jogorɗe udditede ko liyoji ko ni cifori stade olympique e stade lambato arabis ɗo ma wat écran géant e stade mella to tujini e espace municipal mo Teyret plus stade mo Riyad woni to pekaji. Ñalawma janngo 3 vol ma gumuɗo e lamorgo leydi Mauritanie ngam nawde supporteur uji ganiɗi sembinde équipe nationale mo leydi Mauritanie. Jencude championnat ji dunde Europe gadarden ko La Liga championnat mo leydi Espagne. Atlético Madrid kañum samti Valence loggiɗiɗe ndiga. Championnat mo leydi Italie Fiorentina kañum jabbino Inter do Milan ko Inter do Milan wawi hebde polgu loggol gotol ndiga. Lazio de Rome kañum hiwdirno équipe Napoli kiwdiral ngal gasi ko ɗekki 0-0. AS Verona kañum hiwdirno équipe Freten kiwdiral ngal gasi ko ɗekki 1-1. Championnat mo leydi France Ligue 1 kiwdire ñalawma hande Montpellier kañum hiwdirno e Lille kiwdiral ngal gasi ko ɗekki 0-0. Lorient kañum jabbino Le Havre kiwdiral ngal gasi ko ɗekki 3-2. Clément Foot kañum hiwdirno Strasbourg kiwdiral ngal gasi ko ɗekki 1-2. Stade de Reims kañum jabbino équipe Nantes kiwdiral ngal gasi ko ɗekki 0-0. Toulouse kañum hiwdirno équipe Lens ko Lens wawi hebde polgu loggiɗiɗe ndiga. Paris Saint-Germain to Parc des Princes kañum kiwdirno équipe Stade de Brest kiwdiral ngal gasi ko ɗekki partout. Kabruji men coftal balli ko ɗo kayɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar ko ɗi habruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar o siftinɗon tan hande ko dimanche nogas jeetati lewru janvier hitande ujunnaji 24 yen mbaɗa jaam ha janggo koto so Allah jaaɓi on jarama.